رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا. jamñolle moon bandiraɓe on calminama no fewi kala ɗum hawɗon wonde on calminama e dental men kesam hesam e dow YouTube. hande jiɗɗen yewtude ko e fati application biyeteɗo Al-Qur'an free, ɗum woni application oɗo mo cewnoɗo ɗum ɗo en natanno e nder makko kollen holno o jangguirte e holno neɗɗo jangguirta walla holno neɗɗo addirta kala harfere e tafsir muɗum ko harfere kala firti. sa welama mbaɗa e bindol anglais walla sa welama kadi gacca e bindol arabe. joni en gara naten nder application o hoore muɗum beele mbawen hen andude holto poten hen yarude. eɗen coynoɗo simoje sa daari dow to alfahati en toon suratul baqara ɗon. joni en cuɓoto simore baqara ne kono ko idi foof tafa mbiyan ko kamil kiɓɓo woni ɗo jeyi ko kamil kiɓɓo coynoɗo ɗum ɗo toggude tan birabin nasi tan ha yetti e suratul baqara. oɗon daara ɗo ko birabin nasi e dowga ko suratul baqara walla mbiyen alfatiha nan dowga. joni natan cuɓoɗen suratul baqara o gudditen tawen suratul baqara o eɗen daara hono ɗiɗo binɗi cewɗi ɗi coyno ɗon ɗiɗo binɗi cewɗi ko firo alif lam mim o. joni en oɗon daara alif lam mim holko firti alif lam mim. eɗen gandi sernoɓen hewɓe enen jogui kadi no kaldi ɗum ko fate makko, ɗum woni ko ɗiɗo binɗi cewɗi ɗi jeeton gonɗi dow boɗeɗi ɗi. joni noon caggal mum zalikal kitab la rayba fi hudan lil muttaqin, ɗum ko firti ko ɗum woni ɗiɗo binɗi cewɗi eyyi ɗum woni tafsir muɗum. sa welama kadi aɗa wawi ittude hen walla sa welama kadi aɗa wawi wattude binɗi ɗi hono no hello ngo woniri hellorano woni. sa naati tan ene waɗi hen nokkuji ɗi mbaylitta ko wayno canza couleur o walla mbiyen canza mbadi ndi. joni ma en garra kollen holno neɗɗo waɗirta beele waylo daña ko wayli hen walla ko nande hono ɗum. joni oɗon daara bindi ɗi ɗi gonti ɓaleji. eyyi oɗon daara alif lam mim bo oɗon daara zalikal kitab o nane ko boɗejo o wonno. joni noon e batti ɓalejo zalikal kitab la rayba fi hudan lil muttaqin. caggal mum sa wi ɗon alladina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. ɗum ko firti ko nan ɗo kadi kala aya mo jannguɗa a tawan tafsir mum ne lesto. nden noon ganden tan oɗo application ko application baɗɗo fayida no fewi. so Allah jaaɓi less vidéo ɗo ma en taw ɗon lien makko ɗo description. so jii tan oɗon mbawi wadde téléchargé waɗa on direct walla jehon to Google Play walla mbiyen Play Store walla e dow Google hoore mum sa windi tan Al-Qur'an free. sa waɗi noon tan ewa aran ndo kam ko mini o sa naati ga konɗo toɓɓon taton ma tawga mini o. walla ko wona ɗum sa yiiɗi tan tawa c'est pas l'appel an hoore ma mbaɗa défilé ngabba dow aɗa wawi e boɗol ngol ɗo ngol jiiɗa ɗo ngol sa tigorima ngol dani tan sa dasiri ngol dani tan a yiyan ine ngabbina hoore muɗum ene waɗa ardanti ine ngabba zalika al kitabu o la rayba fi hudan lil muttaqin. joni noon en diwan tafsir o allazina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yuminuna bil ghaybi والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. joni sa yiɗi tan daro ha fi tan ruttito ko wona ɗum ko ma en gar ɗum ɗo ko banggal tafsir o. sa yiɗi wahlidde nan ɗon ɗon kadi ko sa yiɗi yahade ayaje ayi dartude aya mo dartata o binda ɗon numéro ay walla numéro simore dartata nde. sa windi tan ko ɓuuri hewde no a yeehi tan walla gara toujours ko ɗo woni e paramètre muɗum. ɗo woni paramètre mum wala ɗo ko voilà ɗum ɗo foof koye paramètre uji freeze c'est à dire toujours ina waɗa ayi donc ɗum ɗon ko hunde ɗum ɗo noon ko tafsir o woni ko holli ɗo. kono toujours aɗa wawi kala sa aɗa wawi e change de mouvement muɗum. ndara aya ɗen garta goto goto kadi no beelirɗa waɗirde foof sa naati nder paramètre to a yiyan zalikal kitabu la rayba fi hudan lil muttaqin. donc ko application baɗɗo fayida no fewi. on ndara aya ɗen garti. nden noon hande koye oɗo application jinnoɗen haalde ko fati
application oɗo alqur'ano ɗum ɗo noon ko nder paramètre ga sa yiiɗi changeude couleur o wona ɗo daara bindi ko ɓaleji sa yiiɗi wattude daneji ɗum ɗon ko an hoorema waɗata choix caggal ene mbaɗa ok tan sa yeehi caggal toon ma taw ɗum ɗon kadi ko texte toujours ene windi hen kala no jiɗɗa waɗirde walla ko nande ɗum ɗo noon ko sa yiiɗi wadde téléchargé audio a yiiɗi wadde téléchargé audio Fatiha keɗoɗa hono no audio ni keɗoɗa nda mbaɗa ɗo cliquer tan woni gara ga banggue maɗa nanoga mbaɗa téléchargé nan download sélectionné c'est-à-dire sélectionner les audios que vous voulez télécharger donc c'est très simple ko hunde wonde no wiyano fi sa yi tan wadde téléchargé ko ɗo garta sa waɗi ɗum tan c'est-à-dire stockage sa yiiɗi wona e dow carte mémoire maɗa ɗum ɗo noon joni koye dow téléphone woni sa yiiɗi wona e dow carte mémoire ma mbaɗa stockage wona e mémoire maɗa taw mémoire ma one wawani ko idi foof par ce que eɗen gandi audio ji goɗɗi nan toon koɗi audio ji juutɗi no fewi eyyi nden noon bandiraɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko jinoɗen hollude hande e vidéo men e tutorial walla mbiyen Google dow YouTube nden noon bandiraɓe tedduɓe on calminama no fewi ha caggal joni so guen ñawi kadi ma en gar kadi gadden ko nande hono ɗeɗo gueɗe baɗɗe fayida no fewi yo jaam wonan en wonano dendagal juɗɗo kala mbiyowo mbimi e mbi رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا